jaama Tidiane Sarr debbo mo honolde wo buubu golle ma jooɗi peewi yeɓiyankoɓe Pindi TV Sourey mawɗo debbo goko on calminama on juwama on jettama on nani ɗiɗo kolli belɗe guituji belɗi ko bismade bandiraɓe jeeyaɓe e galle he wawɓe bismade janggo so koɗo ari caggal mumen bandiraɓe en kewani wadde ni e nder jewte men kono sababu o duñi en alay saago mbaɗen ɗum haaldude e bandiraɓe jooɗiɗo no Tidiane wini ko musidɓe men ɓe ganduɗa waɗɓe fayida no feewi hono gorko biyeteɗo Moussa Sarr mo kay hayɗi kono sa welama mbiya kundel nde wonnomo kala ne jogui gueɗal e ko jibini ko jimowo bawɗo taskaɗo gollotoɗo golle jooɗe mbaɗɗe fayida omo yaade Ibrahima Hammady Ba lolliɗo Michel Tall mo ceenel Halayɓe en beltanima Allah en beltanimamaɓe eɓe jaade suka to duuɓi mawɗo to banggue hakkille biyeteɗo Ali Gueye ko kamɓe goni hoɓɓe men hannde alay sago noon kalen sababu o ko gorko pullo jontaɗo biyeteɗo Ibrahima Baka Ba gorko mo taaga e nder diwan Seyl Baɓi nokku gandaɗo e nder Mauritanie andira Pulago andira Ndimagu andira teddugal e fodde jooɗiɗo to wiyete Bordeaux e leydi Farisé ko kañum woni sababu wi yiddemi leñolam yiddemi pinalam e ɗemgalam yiddemi nalankagal e yiddemi ɓeeɗo musidɓe e yiddemi Pindi TV mboɗiɗi kala ko ɓeydata mboɗo ñaagui feere fof sono wona ɓe gummo e woodi boyoɓe tacca maayo wona keerol hakkude Sénégal e Mauritanie ɓe jettoɗo e Dakar laamogo leydi Sénégal waɗa koɓe mbadde Pindi TV Ibrahima Baka Ba jarama jetto joguiɗo fuɗɗimo walaɗo haaɗi e wiide bandiraɓeɓe mo kala diwal ngal diwi yo diw diwal muɗum waɗa fodde muɗum a ñanti nalankagal a ñanti leñol ngol a ñanti ɗemgal ngal so bandiraɓe fof mbaɗanno ni nalankagal majjata mayeta te yolotako yo Allah ɓeydane balɗe ɗe juutɗe hokkuma battane moƴƴe ɓeydanma mbawka ka an wi mboɗo yiiɗi yoɓe gar mi fawani Pindi TV hay mbuuɗu ma mbiyoɓe joldi mabɓe ko jogotoɓe ɗo noɓe kotirta yoɓe gartane mbaɗa Pindi TV bandiraɓe on jarama wadde heeɓiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV Allah jarama on jarama min calmini on min juurima on min mbiyon bisimilla moon e galle moɗon ma wona keerol oɗon mbawi bismade e galle he koye galle he jeeɗon ko ɓiɓɓe fulɓe hono moɗon hono meɗen hono Ibrahima Ba en ndendini ko joguino ko gaddi mbiyo fulɓe jiida koye mumen Seydi Ba Tidiane Sarr hande noon ngal ɗo ñandugal e ɗiɗo dolokaji joɗɗi mboɗandi so yalti bawɗi koko jogoyi fusde ha laaɓa Seydi Sarr mi wuttuma konngol a jarama Seydi Diop Allah jarama a jarama Abou Samba Diop DG Pindi TV ko on tigi hande ganduɗa ari jaɓɓade hoɓɓe muɗum Abou Samba Diop dardema e leñol ngol dardema e ɓiɓɓe fulɓe ngel ballal ma e ɓiɓɓe fulɓe ma saago ma ko yo leñol ngol yaaro yeeso yo Allah hokke balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ɗum noon nden kala min beltinima bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe en gartiɗo tigui jottade jonde men ɗi gonɗe yewtude e ɓiɓɓe fulɓe ɓe woni yewtere men pinal hanki e hande noon en joddima e ganduɗa e bandiraɓe meɗen bandiraɓe fulɓe maayo wonani keerol hakkude Mauritanie e Sénégal ko enen jiiɗi yumma e baaba ɗum tagui kala e saaha tigui eɗen jottoɗo gam bismade bandiraɓe en calmini funnague e hirnague en calmini diaspora en calmini ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe leñol ngol jagguɓe tigui ha tiiɗi e télévision meɗen Pindi TV yo Allah yeɓɓo moƴƴere guila ɓamɗen weltade kono hande kadi ɓurɗen weltade gam joddade e ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe tigui araɓe ummiɓe guila Nouakchott ha ɗo ala ko addi ɗumen so wona notitade Pindi TV yo Allah yoɓan moƴƴere hande noon en joddima e dananeɓe nalankoɓe ganduɗa nanaɓe mbaɗoɓe mettal banggal fayida heftinaɓe e nder saaha he woni ɓiɓɓe Mauritanaɓe doom bayam Moussa Sarr gorko mo kundel e kay dimbe joro kay sambe naye Moussa Sarr min mbima bisimilla ma ɗo tigui e Pindi TV bangam jungo nam eɗen gonde Ibrahima Ba ɓullo andirede Monsieur Tall min calmini min juurmama eɗen jaare cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdu wele mawɓe mbiɗa sikki on jiinomo ɗo min tigui e faama ɗon min mbaɗi ɗo golle mbaɗɗe fayida woni Ali Gueye wala yettode ɗon bisimilla mon ɗo e plateau Pindi TV ɗum noon mi hokkuma konngol ɗo mbay calmina bandiraɓe jehen Pindi TV
télé men Pindi TV Pindi télé men gandi en kagal nando yide hore mum nando gandi en kagal nando yide hore mum nando ngare jehen Pindi TV télé jal fulbe nodi noti jalal leñol kay noto on jarama abo samba bo jarama aboyam pedo babo samba job jara ngendi yake leñol ngol Allah yi golle mon Pindi TV ko télé men bandiraɓe fulɓe fof calminama kadi ko weltade tan e huccidde pulago e yewtude pulago ko wona ɗum ko ɓe mbimo yettani sababu aytude Allah somin jooɗima ɗo amin beltano gorko pullo wonno mo darini pulago mo yiiɗi hoore makko mo yiiɗi bandi ken Seydi Ba o woni Ibrahima Barka Ba tawi ko dabɓo mo daani wutti mom nanguettaki omon to walde France mais haqqilo ne heedi Afrique ne heedi e pulagu kadi mi yiiɗi hoore makko yiiɗi bande ɗum noon albarka Allah min beltanmama Seydi Ba wallahi tigi Seydi Ba pulla bayo Ibrahima Barka Ba pulla bayo pullo tan bata bate pullam mayna gujaɗi pullam yeyatal naɗi pullam ayna gujaɗi pullam yeyatal naɗi pullo gendi yakam Allah jondo gondam bewdo Baba Barka bewdo sipode jayo nene non tigi Moussa Sarr Dombay ala way hala min hon Moussa Sarr ay Seydi Sarr Allah jarama min bitem ko Moussa Sarr walla Moussa Mamadou Boubou Foyle Sarr yam ko kundere jam sonko benke ngurade walla kayde kafa kayde sojulo wona yimo wona babban gural diwni bayejiey ko nalanke non walla mbiyen garol falla non ndeysan yidde nalankagal tan donc Allah kadi jarama eɗen jarno kadi eɗen duwno hen sehil men baɗɗo sababu ha min gari ɗo ene ɓooyi haalanimin haala télé men woni Pindi TV ko ñagoɗen hen jomiraɗo kadi ko yo Allah nawɗum ɗum yesso kadi yo Allah nawɗum yesso yo Allah waɗa hen barke ha dañon hen ko jiɗan ɗon koye mon ko mbaɗɗon ɓerɗe mon ko jiɗan ɗon koye mon ko ha Allah waɗan hen ɗum ɗon tawteren ɗum tawtorɗen enen fof ya rabbal alamin ko ñagotomi ko yo Allah hebbin hono Ibrahima Barka Ba en jeeɗo sababu hamin gari ha ɗo en min fof wiyat min gareje he ha caggal mum wi ala caɗeɗe joni jeehe tan won festival min mbaɗanoyi donc min mbaɗa feere so festival o ɓenni min gara ga en hawre Allah waɗi kesi festival min cowa fuɗɗade ɗum koye e mois de décembre so Allah jaaɓi donc min gari ɗo ene yetta vraiment min beltima kadi min beltima no fewi kadi min tawi ɗo ko yimɓe moƴƴuɓe kadi min tawi ɗo ko gendiyankoɓe wono minen kadi min jibna ko gendiyankagal min jiiɗi gendiyankoɓe komin gendiyankoɓe min tawi ɗo gendiyankoɓe ala ko min mbawi haalde mbaɗande ko haalaka kono en ñagol jomiraɗo taala yo Allah junnu balɗe mon moƴƴino battane mon amin ya rabbal alamin Allah hokken nawru télé oɗo Pindi TV ya dow ha ɓuura téléji fof téléji fof ha ɓuura téléji Sénégal fof wiye meilleur télé Mauritanie e aduna o fof Mauritanie Sénégal e aduna o fof wiye ko Pindi TV Pindi télé men woni meilleur télé amin ya rabbal alamin ko duwaw ɗum noon en jarnima gorko pullo nde wonnoon eɗen joginimo jettor mo ala ɗo haadi nde wonnoon ko waɗi ɗo waɗi ko ñalande
ñalandi kadi sodata ñalandi kadi yalta ñalande nde won non ñalande majjata mayata dum non en duwon momo tan nde Allah hokkata mo balde juude e battane moƴƴe amin Allah hokkama kadi pouvoir wawde nangande bibi fulbe be dum non ala no batten Ibrahima so wona dokkude ko morso gartan kadi e yewtere wallahi Yedel gotel ne hawi mi jewe ne foti yewtinde de Yedel gotel ne hawi mi ne foti yewtinde hol ko tagi be ko rimbe wiya wodbe be jiyabe Dimo yonani golle baleyo woni ndima hayo dimam kala ne kam holmo woni ide mum ndima go ide burenge ndimo dum andura hajo mum ndima go andude hajo mum ndimo hayo dimam kala ne kam holmo woni barka badimam Cheri Hawa soyo Ibrahim barka badimo billahi wala kadim dade ma lay le ñol ngol billahi wala bakadim pulo bewdo billahi wala ka golle bale madimam ko bale golle mayo Seydi bayo dimam billahi wala woni andude hajo mum abo samba jopodi mam gendi yanke leñolama Seydi jopodi ma bilay wala kadi golle ma day ñele ñol ngol dande ma day pindi telemen golle ma day leñol ngol dande ma day TV pindi TV pindi telemen pindi TV pindi telemen halalam billahi billahi wallahi holdimo Seydi Salo dimam billahi wala ka debbo pindi pindi TV Seydi Sane kadimo ngendi yanke leñolam bode jam ne fopa billahi wala kadi Yalla jono ngundama ne wadina fode saro ayo ma dagiro nani Seydi Saro ko dimonana Kalidu gelam kalidam yo tongonda kalidam yo gonda billahi wala woni andore mu woni ni mago andude hajo mum dimo hayo dimo billahi wala mo woni dimo jido burengendi men billahi wallahi ko dimonana kando do hajum billahi wallahi ko dimonana jido burengendi billahi wallahi ko dimonana kando non mo haldara billahi wallahi ko dimonana kando do non to haadata billahi wallahi ko dimonana
nango honuma ganda mo kaldata yodi mam ay yodi mam dimo andu horema Seydi Baka dimo billahi wala boni awa barka ba woni dimo billahi wala ko kila nani jibi soyo pulam isajo poto gonda jibi soyo pulam isagam yo to gonda Sileymani kaginam Seydi ge njoro gido nani ayo dimam Abdou Karim Diallo Kedel gotel ne hawi mi non ine foti jewtinde de non hol ko tagi be ko rim ko wiya wodbe be ko jiya non tigi Moussa Sar ko mo kundal man gorko kayito be doro samena machallah ko sabor mon ko tigi ko dum tigi woni ko gaddu don nde won non ton to Mauritanie en kolani jamarebe en kolani bibbe fulbe daribe lang ngam ganduda daranade kulagu machallah kaldo jaada ma tawbe don e der kulagu mabbe non yo Allah junnu dum ha juuta joni non carrière musique mon bani podi don ay Seydi Sar musique min boyna lankagal bon de mono minen kam min pudrim personnellement pudrim ko ngamri théâtre uji caggal dum non nan men alankagal dum de guitar mi yimde mi jabata yimde après mbattu men yimde de wono kadi tawmi kadi koy galla men galle nena men tawmi ko nalankagal parce que kaw men jidu be nena bi moy babbe fo ko tom guitar uji e wado be théâtre uji donc min pin mi ha mbattum hakkille tan tawmi ko dum be badata minen batti rewde hen min gidim woni sukabe non hamin mawni han kadi ha 88 en 89 en jiidum han kadi min dewi hen batti han kadi so min jina ala ko benen jahda min do par exemple gure konde sara gure amen do ne mbarata min do ko min jah aso ko min pi ko min jah min assist min do manga nalan kagal fudina dar ha ngam non jimi hen grand jam woni Hammel So Moussa Labbel e Tajiba wonno Taji kany ko bindi yanki windal ko jimi joni mono France hawre Moussa Labbel Hammel So batti wadde kiideli mabbe non bodo dañno guitar goto mo nenam sodana ko min guitar mar guitar mo tawbe don be bada hirde mabbe aran wala hen guitar mo wawa guitar kono mi arat mo na yeedo ko barat ko wala nyamba dum am hoccenu so hoccun hunde mi am fay suudu jet guitar mo wadde kin marka do guitar art non ha Allah wadi battu mi arde bur juude mabbe an Ibrahima Ba gonon puddi onon bande musique orchestre automate ay Ibrahima min gondi orchestre caggal dum non min Ibrahima bon gattum noktion de pes nder ko bolumbal min biyata dal bolumbal ko min wonno dal bolum Moussa Labbel mali jani Hammel So mais ko min jiman min Moussa jimanno bolum min jimanno bolum caggal dum non de bolumbal di do set mi ceti kambe je France jahani widaya bi jahani ko programme goddo jigi non kambe mi je caggal dum balli jalale ni burpa wiite ko jalale ni non min o do puddi ko 96 min puddi min Ibrahima Ba puddi ginde min gondi ha nyala hando kala to ngadmen yaade kala to jami kan ke non tigi 96 ha faade joom ko jalale ni bete Ibrahima Ba to khara Ibrahima Barka Ba tigi on sababu tigi ha joddon do hande télévision meden Pindi TV ana way halande min seede nde wonon ko waddo fayida kala min seede durdiral modon ganduda ha doey jontirala men mi haalinani mbimi kala mo yettani sababu wettude Allah Ibrahima Barka Ba gandirmam ko Moussa Sar o jodi kabe sehilabe ne garme Moussa den gandumomi mais ko gorko moƴƴo kadi ko gorko baddo fayida kadi ko wona dum ko gorko juddo pulago yidi fulbe mo yidi fulbe mo yidi fulbe kadi ko badal ko fo yaara yeso ko juddo pulago dal kadi gogol ko pullo baddo fayida ko moƴƴo minen de amin jottindiramo ko mais ko teddungal tan wona ko nan makko teddungal tan no ari nokcot fu min ngara galle makko min gonde makko e ko min pour wadde badde makko kadi ko baddo fayida kala haaju kadi mo min gummino mo dari hen ko heddi ko non minen mi baatan ko ñaaganade mo Allah yo wada mo teddungal aduna e suturu
e moƴƴere e udditare wallahi tigi seydi ba ko noon tigi ha joni jaadaten koye worɓe rimɓe fulɓe raneɓe ko ɓe jaadaten ɓe dokken kadi morceau goɗɗo mbawen artude e yewtere he Alhamdulillahi rabbil alamin Allah kala ala veli be bani non kala mo alla fa bani ene hani lewo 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 jamaji non ite ko jode doygol miijoji ngo pani ne mi wayi no yontam jeewe yonta hande gareli lure ala tangonten bingel bandam tin non da jungo non alla falade nyabuli rendo komi chukoye bodo illa no nender bodo mi yalta kombodo yalta no ne jamani bo malala woni malala maluleidam malala woni malala maluleidam bayilo yo pinal non hayo yam je mi dabagandal tani mi atira ileidam la Mauritanie le Sénégal ko leydi men ko mi jugaye badayilla non nder jugaye badayilla non nder kecho bende nene nera mala ni nomi nene opu yade goto kelye goto non yewa o motelo jinga ma to pomiere woto nyami piami non de non ala kombami gonga ay so mi mani gema to pomiere o to nyami je non piami to nyami piami laila ala komba utam ne bora paltu lomtina mukam ne bora sulie lomtina tonya mi non je pia mi laila la non la komba mi ya wore gonga hasima malanya ya badalla non de jama jukaye badalla non de jama laizam jukaye non tigi ko non tigi ganduɗa beltontoɗen bandiraɓe kala daroɓe ayaw PDTV oɗon beltoro tigi ɗeɗo jonde fulɓe machallah oɗon beltoro ganduɗa ɗeɗo daɗe belɗe ɗiɗi guitruji belɗi kolli e ñañoji ko ɗon tigi futankagal ngal foof ene tawe ɗon feewi noon en beltima Moussa Sarr a meeɗi ɗannade malla a meeɗa ɗannima no feewi so Allah min jeeyi no feewi min jeeyi
ko addi fof min gadi yaade ko ndiiɗo France laabi ɗiɗi min Ibrahima oɗo e festival Plume d'Afrique Code Pincé min jeehi Louga ɗo min mbaɗi ɗo mi représenté Mauritanie ɗo Louga kadi min jeehi festival Fest Pop Louga bon min jeehi kadi Maroc min jeehi Algérie semaine culturel goto Algérie ko Tlemcen to ko festival di désert min jano France no Algérie Maroc ko festival di désert wonno bon min jeehi hen kadi min gatti jida e foutaji ɗi kadi yahama min jaha min jooɗa don jaha e foutaji hew min mbaɗa hen min jaha min mbaɗa hen kiiɗeli min mbaɗa fof bon waɗi no mbaylindo seeɗa min dartino seeɗa tan kadi ko caɗele seeɗa tan caɗele nalankagal taw waɗi min dartade seeɗa ne waɗa eyi kadi min mbaɗi hen après taw min jogui min association min gaddi banggue association o seeɗa wadde hen le 2015 min mbaɗa festival no wiye festival rural yo Allah hokku min sagoji amin ga ha min naw hen Pini TV décembre garoɗo so Allah jaaɓi min jiiɗi ɗum vraiment min jiiɗi ɗum joni ɗo ɗum ɗo jareten ɗo holko gonɗande dow mum holko jiɗɗon waɗande leñol ngol hannde ɗon joɗɗum ɗo oɗo saka bon minen komin jiiɗi wadde leñol ngol no heewi par ce que sa min mbima min jeehi France laabi ɗiɗi min garta tendi min gadi fof wiide on kono ɓocco ɗon kono ha ngal on ko batton Mauritanie eɗen jooɗe ɗo te wonɓe min jaadno hannde nan mahi terrasse uji nan mahi n'importe quoi kono goto fof jogui ko fandare mum wallahi minen mi sikki min wonko mi vision to goɗɗum ko wona par ce que minen jogui no gurdam wadde gurdam association pour wade wallodirde sukaɓe rewɓe e worɓe wadde leñol ngol sukaɓe leñol ngol ha mbawa dañde minen komin dañani so demin goni sukaɓe nde komin jinnoɗo komi rew min jin de min goni sukaɓe nde komin miijotno wadde ko min dañani wadde ko ñagoto ko jomiraɗo yo Allah min min mbawa wadde sukaɓe on blesse aroɓe mbaɗa komin dañani wadde ko ɓe kañumen ne ɓe leñol ngol wawa yaade wiya par ce que neɗɗo mbima neɗɗo woni wasde wonde haasida ko haasida quoi ko wiide par exemple min mi yiiɗa ɓiyam ɓuuran min jimira ko ɓiyam so ari yo non min de ko e miijam min jinmi ko gonmi ko aroɓe less ɓe fof yo ɓuuram aroɓe less ɓe ɓuuri ɓen ɓuuri ɓen nden leñol ngol wawa yaade yesso ayyo donc ko ɗum woni minen ɗo on projet ji min jiiɗi ko puisque joni association ko ɗum mbaɗa formation ngaji sukaɓe mbaɗa sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe ɗum dunugaji ɗi fof kañum ɗo joni décembre oɗo pour wadde so Allah jaaɓi septembre kono wadde haade min waɗi ɗum ko probléme haalis financement ji min daña financement ji minen ko financement ji amin komin daña par ce que ambassade amdi gotol min dañi ko heddi ko fof ko minen mbaɗata minen mbaɗa ɗo joni hirde min mbaɗa ɗo hirde min dañi hen hunde min guitta hunde min joña min mbaɗɗa hirde min dañi hunde min guitta min joña pour wawde wallodirde yimɓe fuutankoɓe kono kamɓe kadi woni yimɓe ɓe pamata hen ɗum ɗon kadi mbiyata somin gadi min gaddi ko kalis donc ne heewi caɗele kono noon kadi sa ngati hunde kadi eyi sa ngati hunde tan ko yatan ha jomumen gar tawtuma e gonga mo gonɗa o fenade ɓe mbiyatma ko fenade gonɗa kono kamɓe gonga mo gonɗa ko gonga gonɗa tan so ɓoyi maɓe tawtuma hen gonga neɗɗo yo jooɗo e gonga tan sa jooɗima e gonga tan ko Allah tigui atata tawtudema hen wallahi donc ko hen min goni quoi ko noon tigui yo Allah yettin fandare par ce que ko daranade ɓiɓɓe feɗɗi ɓe ene mbiɗani tan hon ɗanniɓe jeehi ha toon taw nawi ɗumen ko musique nawi ɗumen ko affaire ganduɗa weltinde pulago ngu jetti jooɗi aɗa andi ɓen manki wonde karanteɓe leñol hande noon onon goni karanteɓe leñol ganduɗa jooɗi ɓe diwan he foof enen beltini pulago ngu ene gummina enen mbaɗa ko gueɗe baɗɗe fayida ɗum noon ko Allah tigui ganduɗa wawi wallude ko Allah yo Allah wallu amina joni kadi on dokkan yimɓe morto noon taw ko jirwuɗe seeɗa mbawen uddude yewtere nde aduna
dona non yo koko wayloto adona non yo koko e jalobe non won wayo saye no l'hôpital je njiya non be lelibe ko lelibe non je ne mbawana koye mum saye no l'hôpital non njiya non be lelibe ko lelibe non je be mbawana koye mum ndeysaan Moussa Mamadou Boubou Fayda en calmini furanko fof kadi ko weltare tan wonnoɓe mbi to moƴƴo siftorama tan to moƴƴo haalama moƴƴo siftore ɗum noon ciftanɗo gorko pullo tan pullo taw gonɗen pulla gon dogue ɓandu pullo gardien wasa e ñaague hokka tawi ko seeral seremɓe omon to walde France o woni Alaji Saydou Baba Dia Diawo Dia Seydi Dia e yerimama kadi mo yerani debele baccani balma jula julka waɗani julgue tan kawɗe kawaɗo on Abdoulaye Dembara Sine Gaye Moolo Seydi Gaye Abdoulaye Gaye a salminama ɗo de fof ko yiɓɓeɓe e sehilaɓe Moussa Sarr sa yeeyi no l'hôpital je njiya noon ɓe leliɓe ko leliɓe noon je ɓe mbawana koye mumen noon ne ƴeegolle Allah o adum dona noon yo koko waylima gala basara noon don ko matamijo no kino dañal ko lobal agalo hande noon ane wona bato jango non jeewi golle Allah o aduna Seydi Ba Ibrahima Barka Ba aduna dona non yo koko hawa so pulam jewma hawa so seri iwira barka ba halam jewa jam koro so seri jibi so pula omul saro nirmayam ne jaw balaja pato gei joro gei de bo mo jam song aduna dona non yo aduna o ko aduna dona non yo ko wayo tu hey adona non yo ko wayo hande do pindi tele meden pindi TV ko tele meden yo yade Seydi Saro jontade moyonta be nyambata Seydi Saro jarama hayo no mo jara abo Samba Job ne giwelam kayne jarama anon giden be jalobe non be woyo adona non yo koko wayo aduna dona non yo aduna ko be jalobe won woyo ko noon tigi ko ɗo
tigi e Pindi TV kolli e ñaañoji e guitruji belɗi fof ne tawe ɗo e Pindi TV pulagu kadi timmugu machallah ene yiite ɗo e nder Pindi TV ɗum noon en beltanima bandiraɓe jafoɗo noon dande nde hannde ne yiɓɓi noon komi mabɓaɗo mataw mi anda ko gayɓe ɓe malla ko liɗiɓe nanggui hen ɗum noon en beltanima bandiraɓe kala ɓiɓe fulɓe ganduɗa battuɓe haqqillaji mumen aya o Pindi TV en mbawani wiide o ko en mbawani kadi ko limti kala juuma kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ha tengte diaspora ganduɗa sosɓe pelle taw ko pelle WhatsApp guinniri ɗum Pindi TV jiiɗi wadde hen nafoore ha no hannirta ni yo Allah yettin fandore ɗum noon en beltinima bandiraɓe ko ɗon hannde mbaynotoɗen ko weeli yonata kono aɗa wawi wadde mbaynoɗa bandiraɓe kanko wayno bandiraɓe gudden taw koye haala ɗum baynigo jam min bayne Pindi TV Pindi télé men baynigo jam Pindi TV baynigo jam yo ko Pindi TV non Pindi télé men ko ngendi yankagal leñol ngol eyi ko bandiraɓe Allah jarama on jarama ko adi foof ñaguiro jomiraɗo ko ñagol ko puɗɗi no puɗɗiɗen mbinen ko bisimilla yo Allah hokken gaynire alhamdulillahi rabbil alamin Allah hokken wattude ko wayni kadi mo wuuri mo wuurti jonɗele kewɗe ya rabbal alamin amin ko bastomi ko ceerno Abou wonko haali ɗo so yimɓeɓe fof mbaɗino Ibrahima Ba waɗi ni Ibrahima Barka Ba kadi ma guendiyankoɓe ma mbawa parce que guindiyankoɓe ne cohli ballal no feewi no feewi parce que won walloɓe ni won walloɓe kono kadi min jeeyi seeɗa quoi parce que heewani so heewɓe noon so tawi tan diwan fof tan joguimi hedde Ibrahima en e waɓe no monni tan ɗiɗo walla tato diwan fof tan mi sikki ma won way ɗum noon ñaago jomiraɗo taala yo Allah wallu en dañen yimɓe waɓe hono ɗon guindiyankoɓe gongira gonga dari ɗum balla guindiyan gongira ko gonga wona guindiyankoɓe wiyoɓe hamin caggal mon neɗa woni caggal mon jokke walla jokke golle somin goni caggal min jiitama somin balli min jiita ɗum duñata mamadou wiyan noon somin jeccitimi kadi min jiitama somin jeccitimi min jiitama jokke golle tamin caggal mo ɓe dara yesso mamadou yoɓe dara yesso somin darima yesso ɓurata fewde ɗum noon yo Allah hokkene en jaa vraiment min beltima no fewi ko weltade noon Ibrahima ɗum noon bandiraɓe Pindi TV on calminama on juurama kadi min beltima no fewi min beltinima kadi mawɗo men hono Abou Diop jaɓɓugal mo jaɓɓi min ngal ko wona ɗum ko weltade tan kadi min beltinima kadi ni mbiɗen ni tan Ibrahima Barka Ba kadi beltinima pulago foof min beltinima pulago foof min beltinima bandiraɓe foof ɗum noon min calminima on min juurima moon kadi minen ka min beltima ɗum noon yo Allah hokku men wattude ni yo Allah hokku nawde pulago yesso yo Allah hokku nawde kadi bandiraɓe fof yesso allahumma amin wallahi tigui ko weltade tan on jarama bandiraɓe kono noon tigui maayo wonani keerol bandiraɓe murtannaɓe ummi ha toon to murtane gari tigui notataɗo ɗo aya o Pindi TV Allah jarama on jarama golle mon jooɗi peewi min beltima no fewi kadi hettotoɓeɓe e yeɓoɓe soɓe jeeɓi tigui oɗo image joɗɗo baɗɗo fayida mabɓe belto hen no fewi kono jarama kadi oɗo gonɗo sababu woni Ibrahima Barka Bal gorko mo taaga e limtuno noon sara sahili babi Allah jarama o jarama kadi en beltinima kadi jeewo makko hono Hawa So en mbima kamɓe foof Allah jarama ɓe jarama en beltinimama no fewi yo Allah hebbin hono makko en ha heewa ƴellitoɓe pulago ngu waɗiroɓe saabu Allah ardiɓe tigui yimɓeɓe ƴellitoɓe pulago ɓe ne ndewa munen yo Allah hebbin hono mabɓe ha heewa bandiraɓe ko weli yonata so wona ɗum mbalen ɗo hande ha janggo gati kolli ɗi ne beeli guitruji ɗi ne beeli ñañuji ɗi ne beeli ɗum noon bandiraɓe hettono en to karallagal to ko Samba Diop Ndey Fatou Masila Thiat Walo ko ɓen tigui kettanno hen émission ji joɗɗi he noon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hejje hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi